Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salmino do musid o modo ngomba mamad bello mardi 8 octobre 2024 23h in minute erde gina kona gam hewta ta ko modo non pe dina na information sel ko adi adi ko kala la ko yodo non mi do ya fino e modo para e futore do kumpite den hara e batte passage kambo president sello dalé ngallo ko plateau TV5 journal afrique erga bo no don invité arabe yu yewtuno tobbe seraje ko fewni ko leydi meden ga ara ngarta den tobbe don ara tobbe rarna ne ko battinobe landagol ara ko fi retour lagi non ko francophone ara kambe president sello dalé holli en ella njano wadi don e fe francophone hina dum non yewtano sengo bamako ara sartiji francophone non wana dum non holli go don ko be choisi wattu gol lagini en der francophonie ko sai burdo e ittanade genebe ben go haray lide be dido njano ko societe civile hino hatta yaaka dun ko marsilla e difonike mangi haray mamadou billo ba dun ko tobbe rarande ko o sai do kadi woni ko fure colonel pepe celestin biabogi woni ko presidenta famille mako ko tandari ko honno o warira haray wana mamadou billo ba kanyu ngi fonike mangi ko force speciale e gendarme be wonno ko nangibe haray haa sai do ko tanda ko do be woni para media ji no ferma e leedini liberté de la presse hino yaaba e leedini droit de l'homme te dinaka ara yahi suka be chapan e jow e goddum woni ko wara taw ko landiti be droit ji modum wobbe ko fi kura wobbe ko fi tigitigi on taw do ko hanani be landiti ko o say do franco koni haray choisi innugol watti lagine ko francophonie to pare ko ella njano woni ko be fewtini peuple de guinée on donc faymane der yewtere mabbe de e journaliste be landino be haare batto video mabbe wanno do le 26 septembre 2024 do be holli haare ko jama on préparo mobiliso fi ampe sugol candidat di kanko président de transition no ko mamadi dumbuya rabe landino be dum don kadi be holli be si tawi prévno be landino si prévno wodi be holli be tay premier ministre membre du gouvernement wobbe ta ko mako be fu be holli o do fi candidat ma ko kanko dum lutti wawlaari e hin non si tawi ne de jonni kongol modum fare ko dum don buri e mo do respect gol dum non e plan jidim fu ko wi e te kon respect gol kongol modum gol respecta yimbe modum be hore ko wondi kon ara mo doano respecte dum ne so sansi dum non ko il faut guiné be ben darto fi no dum non ronka marché be landi ma non hi ara non ko kene be woni ko non dum do wata marché be ni wi gogo ko kene be woni mais be woni pré hewti dugol ko neba ko yaawi ay sut be hewta joni lagine essentiel dalé be holli hewtu dugol ma dugol do ko bo ya hay seeda ko gonga ko kene be woni haray non fus wona ko tat be hewtu gol ko leedi meden do yobbe jama on fam hunde wotere bien sûr be tonira fi ko ko wiete ergine tawgol non role hay e fus fingo la bio wona ko be zuye modu hay responsabilité hay fus be tawa kay dum non haray wona justice on kadi be holli ko hon dum ampes be ina hul gol jisison ampes be na gol ko woni be wata confiance e jisison mais ko buri e labde ko hebe preparate no preparate no popu be wawa hewtutu gol ko meden mabbe do joni lang andi non si dum do wo lama ara dedi buy mo say kadi do buri en tajinade o yey evenement ji kadi no memmine de balde do halade minni non kanko Ousmane Gawalo holluno do e 11 mai 2023 o ni gene telecom 4G dum non waday ko yaawi o ni nyaaw wo wona saare tom ara jogi be pc je den fuddi ke noddindirde tom ara non ko kambe on dum noddindirta dum ko 2023 holluno ara non ha joni gine be yaari gine telecom ara de ngandi ko sotel gion be wonno santo be wata don gine telecom ko dum holluno e ngal ka so ni bientôt taxi électrique e der lagine wo in habba do avande o hitande do lanude wana yo surprise wadan hay goto si yari dum don taw goto de ngandi ko bo wolde taw hay nanon wadirta ara ko contraire mudum wadirta ara ne jogiti do kumpita den payman in artay actuality ji fewni ko leedi meden ga ara en humpitike
wano dimason hino wedude e lendi on vers 23h haray woni ko taxi mando nangida kindiado ko auto almako yim pay ko buy be ni wo o koy pay ko do wonno ko e trafiqué de ité liberia nabe labe ko haray o yew liberia o sierra leone o ari fa malab fo de karia koya e kindia are ko don be kiwlim ko holli non wo kanko ko liberia ko gar wat woni ko goddo gojjo ni wado destination on sengo labe wo kon baybe ari ha ko yago tawno ko bebe senda pay ko harab sindi ko be wadi auto ko ara non so fer jom e pay ko ko wattama e juude force de défense de sécurité plus précisément be inata opragimo ki waybe pay ko ko e sonna be haray no so fer jom be sengo ton ni fewndo do kara ko to koy pay ko iwi ko liberia o inno no ko gar watre o anda jonudo mom ara ni jokiti do compiter den haray fi crime wonde wonde do haray hum pitike drog buy ko benata chambre indien woni ko presenta hanki sengo ande kan yapoto lan sengo koya haray ko koliji 26 balon haray ko koliji nogay e jego der din koliji nogay e jego haray wodun no ino fawa e en town chambre indien ko woni ko nanga don ko hande mardi 8 octobre woni ko commissariat central on koya woni ko presenté dun non e yeso winda wolay haray be holli dun non ko e galle wi'ete do ko galle wi'ete do Benne Traoré Ibrahima Souri Traoré o yabato lan haray ko galde makko nanga dun ko hakunde ko ya e mafra ya ko be inata don kakuli maya haray ko yon quartier don mayo district don woni ko do nanga holli non ko gonga ko kanko ji ko non jonu do mon inoto tay on don o lawi ke haray mo juude autorité on o watta ma juude pour que don ko dum humpitide haray do e hewsra sengo luanda haray humpitike guinée be e woni ko nangita ton e jama be ni wo 710 jama je temedde jeddi e sap valeur majjo non be wo laari haray do kon do wadi dum haray ko e der angola on e de sare mabbe e o régime be nata don lunda nord plus précisément ko be nata don plus précisément ko be nata don lukapa haray ko muni haray ko préfecture jeyado e o région lunda nord haray dum ko nord-ouest mabbe on hopitor den no haray no woyna dum non tumbe nangi dum be nangi dum be $860 haray e 68000 konza haray dum ko mbudi angole ben haray non be do kadde o lar identité mabbe on holli dum be do be nangi dama e dum do haray den to yalla yo hisim be ko be wonirto be wawa heta gole hore jam be kisi haray e ngadi do e la ko yudo nga do yafini modon sayum bodi ke modja e salmina jamaji din fo surtout habato be def kompite a e say woni o ha sayi din muto modja haray der no yalla won do yafini modon taw gon ara gonga be wonde okay ara de jokiti do kompite de haray ngartay e o lettre mo kanko be ngu Omar Silla fonike mangé e Mamadou Bindoba alias Azaz woni ko windani do Laurent Doumbouya haray ko bengu kanko président de transition Mamadi Doumbouya ko hondo woni sabu o lettre do haray bi adressé e Laurent Doumbouya be inni be landimo yo o woni sabu le libéra modi be mabbe e o say fewndi do haray kanko e ben kanko Laurent Doumbouya bibbe makko be e modi makko hibe wondi kambe kadi o say do be etti decision sendugol modi be mabbe be e bi mo dum be e kambe be wonde yi mabbe din haray be landi yo be do accite yo o won sok be do accite o inni e ner lettre be inni wo si tawi kambe be wonde be wonde mabbe din e famiji mabbe din kambe kadi haray be haton jini haray pay ko mabbe koy ala ko haton jini si wana won gol takko babin modu fusko pay koy koy be wonde dim wala e famille on si wana yiw golbe yimbe mabbe do be wona takko mabbe e nino liberu golbe do won ko sabbe do libere wo haray wana hollugol dey faiblesse yagal wana hollugol nayda yagal haray ko hollugol ko wiyete ko ndimu yagal haray ma landi dum do e wad ko buri yawde e ni l'essentiel on
yentita gol fi no wawa hewtrede ko ya sitong yeso ton modde raybe landi dum do yo wonu ko buri e yawde haray ko mbo windi letter on haray ko be ngu fondi ke mangé be ngu billo ba windani dum do Laurent Doumbouya be ngu kanko président de transition raani jokkiti do computer de haray en atta e de yewtere de présidentiel wadi do haray jentike o porte-parole de gouvernement de transition nuko Ousmane Gawa kaddo mo wadi do pression yewtere presse internationale nya dum ko le monde haray ko journal français haray do reprenaga o holdi was evident wo ko il faut o do wona candidat fi election di arali ni ko epika so woni candidat wo hay e goto hay coalition parti e goto wata daragol yeso makko wo fi continue gol e golle de bi jokki den e leydi ni ko golle de bi jokki leydi ni ko do wawata darudade e goto do fi campagne ji fi election ji arabi o haray se force o do wonay candidat haray ko dum non porte parole don holli a même temps haray mo wadi do yewter dum do hina fi on politique don haray ko holli wo bientôt lagine do hebay taxi ville taxi ville ko wiete kon électronique arawana essence ma gasoil sunnata o hibe lanni kambe be jetti e boreji din fo kambe banque ji be woni golli dudde din e partenaire ji mabbe den wo di otoje do hewtay lagine do do e fende ane on do do e fende ane on ara de otoje hewti do ara ko otoje kadi sorti desi yete de 60-70 million francs gini ara sukabe gollirabe dum non men kany kadi hino formel ara ko dum o holli den andi non yewtereji din hino yewtere surtout kanko o neddo wiyete do Ousmane Gawa ara holluno en do e mois de mai 2023 o inni